weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to fasude ɓe to madina alheri to kuñankari to basambula to awoyni to guetema to lumba ñalbi to ɓoye ɓaleje ko on takkusan juula ha e nder galle sosoɓe to gawinane ha to galle samba so to ma e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie aseta hanki o waɗi mayɓe tato e ndera toɓoji e ndera nokcot tawa kamɓe tato kala ko mas courant yooɓi pittali mabɓe to leydi Sénégal hono général Mamadou Mansour Seck gonnoɗo ancien chef d' état major général de l' armée de leydi Mali wondude ali leydi Sénégal wondude Alioune Tine kamɓe kala ɓe jonnani hay cetta kunal ko fati konngudi Ousmane Sonko suuti fuccidinde e koninkoɓe leydi Sénégal tawateɓe nder leydi Mali e mbadi munisma to leydi Mali sebbitiɓe ɓe hinde groupe de soutien à l'islam et aux musulmans mbaɗi jangu mumen e nder poste militaire e nder leydi Mali to yaltirde meneka to leydi Guinée Conakry colonel Mahamadi Doumbouya o suɓima biyeteɗo Bernard Gommou o waɗimo par décret présidentiel o suɓimo o waɗimo président o waɗimo premier ministre leydi ndi ha joni to leydi Guinée Bissau mankale jaltugol to leydi Guinée Conakry mankele jaltugol aduna e nder kasoji gonnoɗo ministre hono biyetenoɗo Lourençi Camara to leydi Somalie bila mayɓe e jangu shababa seɓitiɓe mbanno e nder hôtel Hayat aseta hanki o bilan o ɓeydima natti wonde sappo e tato wonti nogas e goho neɗɗo wasɓe hen pittari men fodde temedere capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗo ko barmi hen to leydi Angola goski hono Joseph Eduardo dos Santos maynoɗo leydi Espagne artirama e nder leydi he bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren. kala rafi mo jiiɗa ene jogii lekki ke ene safra ɗuma gorel teya ko haa ko moƴƴo iwru kente coordinore ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorel teya ko haa kono haa ko wargani a wulna ndiyamma haa wulan juppa heen aɗa yara no wirani joni joni keɓa heen cellal ɓanndu maɗa gorel teya ala rewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ene cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoje keeceji musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiƴam heewi e nder ɓanndu mum taw dogata ko noonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓanndu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi heddi hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare on jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abou Bah 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodira ko biyeɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abousso Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade gorila teya hettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe teddube heden gone dewo no gase go lewru juko hitande ujunnaji didi e no gase didi khabruji mon demgal pulaar e sawta he ko musidde mon sehil mona Ghalii Abuu Bah ene nangani on karallagal ha mbawon yiden to bange YouTube ko meni men sid mena Saydou Abuu Bah hono birunde ne gardidi kabruji men ko to leydi Mauritanie pudoden catala bitengal raka ko catala meteo jeyel ngala meteo halfinabe ko fate bedgola tubo jendara leydi he be koliri tigi wonde nder waktuji no gase nay cakitiɗi ɗi nakshota enwa dibu wondude yoga e région ngaji nder leydi he kala keɓi toɓoji men hano hannirtani so tawi en jeehi ha to région de hoddela harbi toon wuro witengo dakha ela beyda ɓe keeɓi capanɗe jeegoma millimétre to wuro witengo tara heeɓi millimétre uji capanɗe tati wuro witengo golba ela hawtiya heeɓi capanɗe jeetati millimétre wuro witengo radia heeɓi capanɗe jeegoma millimétre gure kewɗe goɗɗe kadi towama toon so tawi en jeehi to région de Asaba dokkena yeru gure seeɗa ko wayno wuro witengo wulsidi heeɓi capanɗe nayyi millimétre awejia heeɓi millimétre uji capanɗe nayyi e ɗiɗi wuro capanɗe nayyi e jeegoma wuro witengo Elavuz capanɗe nayyi e nayyi millimétre wuro witengo Mbeyka no capanɗe tati e jeetati millimétre gure goɗɗe kewɗe kadi toɓama toon so tawi en garti ha to Trarza Kera Messer heeɓi sappo e jeetati millimétre Rosso ko millimétre uji jeetati Butel Mite heeɓi ko millimétre uji jeeɗiɗi Butel Mite heeɓi ko millimétre uji jeeɗiɗi so tawi ko wuro witengo so tawi ko wuro witengo so tawi ko wuro witengo Agba heeɓi ko nogas e joyi millimétre Wada Naga heeɓi ko nogas e go millimétre wuro Wodanaga heeɓi ko nogas e wuro Wodanaga heeɓi mbiɗen ko nogas e go millimétre idina ko sappo e jeegoma millimétre Deman heeɓi ko sappo e jeegoma millimétre Tiginte ko capanɗe nayyi millimétre Jaagu heeɓi ko millimétre uji capanɗe tati so tawi jeehi ha to Guidi Maga wuro witengo Seydi Babi heeɓi nogas jeetati millimétre e hela Semu sappo e joyi millimétre ta sotta heeɓi ko millimétre uji ɗiɗi Beydra Amga heeɓi ko capanɗe jeeɗiɗi millimétre Butenda ko capanɗe nayyi e jeegoma millimétre Jagili heeɓi ko capanɗe nayyi e ɗiɗi millimétre Ngabu ko nogas e go millimétre Buruji heeɓi millimétre uji nogas wuro witengo l'Islam heeɓi ko sappo e joyi millimétre so tawi en garti to Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie Nouakchott banggue hirnangue leggal bitengal Lixar ko capantati e joyi millimétre heeɓi Tafrak Zeyna ko nogas e tati millimétre Sebha ko sappo e joyi millimétre Wilaya heeɓi sappo e ɗiɗi millimétre so tawi ko Nouakchott banggue hirnangue Teyaret heeɓi ko capanɗe jeetati millimétre Darnaim ko capanɗe nayyi e joyi millimétre Toujinine heeɓi ko millimétre uji jeegom so tawi en garti to Nouakchott banggue worgo wo Elmina heeɓi ko sappo e ɗiɗi millimétre Aravad heeɓi ko millimétre uji sappo leggal Riyad woni PK heeɓi ko millimétre uji joyi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aseta hanki o nogas juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hollirama wonde yimɓe tato mbasi pittali mumen e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie tawi kamɓe tato kala ko mas courant yoɓi pittali mabɓe tawa saabi on mas courant ko toɓoji cakkitiɗi tobde nder leydi e nder Nouakchott hono holliri jagorgal kalfinare ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamuɓe ko kolliri so leggal Lixara toon ko sukaɓe ɗiɗo masa toon courant e saaha toɓoji hen mbasi hen pittali mumen so tawi noon ko tataɓo koto Darnaim ko suka gorko goto masa toon courant kañumne hawri hen ladial ɓe kolliri kadi e nder département mo Kifa to wuro witengo Siva toon ne ko goski neɗɗo goto yiita tigui ne arde wuraji andago noon holto ummi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aseta hanki o horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani lana makko ndiwo kam juurima e nder bowallade diwaje ngala kay haydi o yetti ari noon ko yettade kay semmitinde e yidde kay yirude guite makko e andinde ka haydinaɓe kala wonde hakkille makko nane mumen o yidde sembitindeɓe nde o yetti nde noon o tawi tigui laamu ngu ko wayno waali e yaadi mum kala ne gaari jaɓɓade mum kono noon o yettima nokkuji kewɗi e leyɗe kewɗe ko wayno tulde en e leyɗe kewɗe taw ko ɓurde boomade tuboji hen o yettima ɗumen o holliri kadi wonde laamu ngu nana rendini ko fate dendagal moyenaji mum kala guila civil ha militaire e logistique kala gam fabade ɓesgu ka haydinaɓe e ngaaluji mumen kala o holliri noon kanko hoorejo leydi ndi wonde kay guila Nouakchott
nde wonani tigi wonde ka haydi ko yoolere woni gila nden taw rokki des instructions woni yamirode timmude wonande kay yo doole ndendine gueɗe fof ɗe ɓe mbawi yo laamu ngu daroro doole mum ponno wawde faabade dendagal ɓesguji ɗi kala o holliri noon wonde kay o yiri guite makko dendagal ko boni hen ko kala on kadi ma laamu ngu darano doole mum ma ponno gam faabade ɓesguji ɗi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie sen ummima to kay haydi ko ɗon taccirten to gurel Oumar Ly payen to leydi Sénégal général Mamadou Mansour Seck ko mennoɗo wonde semga woni chef d'état major général des armées mo leydi Sénégal mennoɗo wonde chef d'état major général des armées de leydi Sénégal ko o sofni noon o yonnani haydara ko fati konngudi hono Ousmane Sonko mawɗo landa Pastef suuti konngudi mum fati koninkoɓe leydi Sénégal tawateɓe nder leydi Mali e mbadi MINUSMA o holliri noon wonde kaya o holliri wonde ɗiɗon konngudi ɗi Ousmane Sonko holliri faade koninkoɓe leydi ndi ko konngudi cofɗi no fewi ko ƴettoje walla mima mbiyana kon yennore faade koninkoɓe leydi ndi ɗina konngudi ne hollirtino wonde mbaytin kono wiide wonde ɗiɗon koninkoɓe tawateɓe nder leydi Mali taw ko koninkoɓe Sénégal ko mercenaire uji o holli noon ɗiɗon konngudi ɗiɗɗo jiɗɗo ardade leydi mbiya ko patriote fotani sudde konngudi muma cofɗi nefniɗi faade ni huccitinde e koninkoɓe leydi ndi kono noon kadi hono biteɗo Alioune Tine on e hoore mum so sofni ɗiɗon konngudi holliri hen mette makko no fewi o wi Ousmane Sonko so tawi kay ko jiɗɗo ardade leydi ndi ene foti janggude no haaldete anda ko haalata kay wasa e kala saaha sudde konngudi musdi baɗi ni taw kadi ko dillinoji ɓerɗe wonande dendagal ɓesguji leydi ndi kala ko yimɓe hewɓe kadi taw ko dilloɓe dawrugol e yimɓe dilloɓe e société civile hewɓe kolliri hen metti mumen e ɗiɗon konngudi Ousmane Sonko suuti faade koninkoɓe ɓe kolle ɗiɗon konngudi ene ñawna ɓerɗe ɓeɗon koninkoɓe tawateɓe nder leydi Mali taw ko arɓe faabade leydi Mali taw kadi ko wonɓe toon guila e saaha laamu Ibrahima Boubacara guila e saaha kay laamu ni o kolliri wona mabɓe ni nana tawe toon guila e saaha Amadou Toumani Touré ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni laaɗe ɗiɗi gawoje Sénégal naɓe teɓama e nder maje kadde de leydi Guinée Bissau ɗe nanguira noon ko nadde ha e nder jeeyi leydi Guinée Bissau e nder maje kadde mumen hono no holliri ɓeɗon halfinaɓe ko fate nden kay kisal maje kadde leydi Guinée hono biteɗo Ismaïla Lo kañum woni joguiɗo konngol ɓen awoɓe fina tawa taw koɓe laaɗi men naggam nder leydi Sénégal o yonnani ɗina konngudi holliri tigui wonde kay ko fenande nde heeɗi koto banggue laamu e leydi Guinée Bissau saabu ko ɓen kewi arde ha e nder maje kadde de leydi Sénégal ɓe taw toon laaɗe ɓe cogga ɗumen ɓe nana ɗumen ha e nder leydi mabɓe ɓe nanga ɓen awoɓe ɓe kollira tigui wonde laaɗe ɗe koko gawi e nder leydi mabɓe ma jooɓe amanduji nde pota woppitede o rima laamu leydi Sénégal nde dartono doole mum ponnoon beele gueɗe kamtori nde baɗe ni nen dokko ha laaɓa ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal Expresso Sénégal ko catala jeegal e Sidatel ko catala société téléphone mobile tawteɓe nder leydi Sénégal hono direction générale société holliri tigui wonde ɓe ndiwi capanɗe joyyi gollotoɓe e nder société o taw addani ɓe riwde ɓen gollotoɓe e oɗo saaha joni ko ngakkede faggudu woni tigui caɗele économique ɓe jogui oɗo saaha kala ɓe kollirino ɓen riwaɓe noon jonnani ɗina konngudi haydara jadani kadi ko ndiwa ko ɓe kolliri altine janggo o koɓe waɗoɓe digne mabɓe e nder direction générale société Expresso o holliri tigui mette mabɓe ɓe jadani e koɓe ndiwa ko siftinde on noon guila no gasa joyi lewru juillet maydu ndu to Expresso woni tigui koye procédure no ustiri gollotoɓe mum saabu caɗele ɓe jogui ɓe kolliri wonde tuggi 2019 ha yetti 2021 ɓe keeɓi perte fodde 14 milliards francs CFA ha tenti noon e saaha tigui caɗele Covid 19 hitande rawande ɓe kolliri ɓe keeɓi hen caɗele faggudu no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Toussaint Manga koye jaale mawɗe tambinoɗe landa witeka PDS landa ka maître Abdoulaye Wade ardi ko kanko halfin noon diwana Ziguinchor ko taari ɗum kala kanko Toussaint Manga noon o waɗi démission holliri tigui wonde o démissioni o yalti ha laaɓi kay e jeeyede ka ɗon landa witeka PDS omo jara noon maître Abdoulaye Wade e dendagal ardiɓe tambiɓe landa ka kala ɓe o gollidi fodde duuɓi nogas e tati joni o holliri kadi o sifti kanko noon kanko wonno secrétaire national comité directeur e fédération landa ka to Ziguinchor o holliri noon oɗo saaha joni o démissioni ha laaɓi en cuwa andude noon hol landa ko fati ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni teskama cuumu kulɓinigu teskama e nder usine taw ko usine pewno caoutchouc ona usine tawe
tawe sara autoroute waɗani cité imbécile e nder Dakar sappera pompier en non kippira kay ngam yidde ñippude cumo ngu ha joni ko leydi Sénégal kedden jeena ha to Ziguinchor jabbudena musidɗo men sehil men Amadou Isaga Kebe jam nyalle maɗa. وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. غالي أبو با أسلمتاما هتشوبي بلتاري تي في كبروج غران اندو اندر زيغاسور جيتن توكوري جمبرين eden gandi gardeji Guinée Bissau naaɓe ɓe jaggi laaɗe ɗiɗi Sénégal naaɓe awannoɓe ɓe noon kulliti kamen ina jogui licence de pêche ɓe jaggiɓe kadi ko Cap Skirring ɗum noon ɓe mbi ina haayiɓe yo laamu ngu daro hen ko ɓuuri yawde yaccade eɓenen jogui toon gawirɗe mabɓe ɗe guila e mbaalaji mabɓe ha e laaɗe mabɓe ɗe so en ummima ɗon en kaalino ñanden université Assane Seck mintaire goto jagganoɗo ɗon ene jogui yamba kamɓe étudiaji ɗi noon ɓe jalti e jaƴƴere mabɓe ɓe mbi ɗum ɗo ko yo nattu université addiɓe ɗon ko janggude wona yamba ina jagge ɗon nde wonno noon université o ne heewi damude kala ɗo beeleɗa koɗɗon ndewrata ɗum noon kamɓe eɓe ñaagui laamu ngu yo waw daranade ɓe hen ko ɓuuri yawde yaccade forum baliŋoru eɗen gandi ɗeɗo balɗe fof ɓe goni koye lil mabɓe kamɓe noon yimɓe leydi ndi kaali mbi toɓo ngone manque ga henna ina wayno faruji ɗi nde wonno toɓana heewa ɓe tuto maruji eɓe tuti maruji guila nde faruji ɗi nana juuri ina wayno toɓo ngo toɓi gata ngo toɓo gawri e toɓo guerte kamɓe noon ɓe mbi ko baliŋor o ko lel muɗum o waɗi ɗum ɗon nde wonno eɓe jogui kamɓe e gueɗe mabɓe ɓe mbi ko kamɓe kadi toɓo ngo jippade ɗum noon yo Allah dandu seno mima ɗon eɗen gandi Sédhiou météo o yaltini o wi kamɓe de ɓe toɓama balɗe 3 millimétre e 60 millimétre ɗum woni ko toɓi toon oɗo musidɗo men Oumar Ba météo o wi ɗeɗo balɗe kadi ɗiwole mawɗe maɗe garat kono ɗe ɓurata yande ko diwan Podor e diwan Matam ɓurɗe mawdude ƴiwole jannoɗe ɗon ɗum noon yoɓe mbaɗa préparé e rentade sono men ɗon jeyeten ko to e tournowa goɗɗo to e Thila hanki de jaggodirno ko mbotto e jawalde mawgo mbotto noon woni gardien mabɓe ko biyeteɗo Demba Gako nanni bi o ko biyeteɗo oɗo Oumar Ly en ganda noon jiknaɓe makko kanko woni numéro 14 o ɓe mbaɗi golle pewɗe ɓe pi jawalde manggo gotel e ndiga joni noon heddi ko golle mbaali paraji hakkude mabɓe e mbañ eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala puulu e musidɗo meɗen Ghalii Abuu Bah hanka wiyanoma ka ceerno yirlaɓe ya ñaago duwaw mbiɗa ko mamin jippuma muudi 3 ñebbe e ko yadata hen emin gandima noon bosiyaɓe hewɓe ne ndesa ɗo nder mbottuɗo mamin dokkuɓe muudi 3 ñebbe min ganda noon so tawi ɓe jettinma weltare TV musidɗo men Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗo radio Zig FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah hokke warde jaam. Amadou Issa Kebe golle ma jooɗi Amadou Issa Kebe golle ma jooɗi eɗen mbiya mbottanaɓe tan yo mbaɗ ko mbino yo mbaɗ feere muudi 3 ñebbe ɗe jetto junggam so ɗum ala matche mabɓe e mbañ so ɗum ala ɓe lammirte no feewi kabruji men ɗemngal pulaar sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen dadiɓe leydi Mali ɓe hinde faama woni forces armées malien ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti seeɗa hanki o janggu seɓɓitiɓe ɓen seɓɓitiɓe noon ɓe hinde JNIM woni tigui groupe de soutien à l'islam et aux musulmans janggo ngu noon waɗi ko sanga 13h woni 1h ñalawma ɓe kolliri noon wonde kay ngun jango waɗi koye poste militaire tawateɗo e yaltide wuuro Meneka taw ko lawol faade kidala bilan provisoire mo laamu ngu rokkiri wonde kay ɓe gañirama dadiɓe ɗiɗo kamɓe noon ɓe mbari wat bonijo goto ɓe jiimi goski muɗuma ɓe kolliri kadi ɓe mbari wat boniji ɓe wodɓe hewɓe no fewi ɗi en noon wat boni ɓe jaadi e ɗiɗon goskiji ɓe kolliri kadi ɓe mbawi heptandeɓe kamɓe wat boni ɓe keptiniɓe matériel kewɗo no fewi ko wayno hen fetel goto mo hinde APK mo hinde PKM wondude e petelaji 5 goɗɗi ɗi hinde PM ha joni ko leydi Mali keddoɗen colonel Azimi Koita ko hoorejo leydi Mali o holliri tigui wonde kanko o waɗi recensement makko woni o winditima e bindirgol ko yidde andude population woni ɓesgu leydi ndi no foti aljuma o winditi noon ko ñande aljuma 19 lewru jukko 2022 addi bindirgol ngol noon ko biyeteɗo docteur Harouna Soungana kañuma woni directeur général catala bitegal
insta e jetal bitengal INSTAT kañum ardi bindirgol ngol kanko colonel Azimi Koyta non o winditi tigi ko to pale Kuluba woni tigi to galle lamorgo leydi ndi o holliri non wonde ko ya bindirgol ngol o ma eri dendagal besku ngu kala nde wawata winditade ha tigi laamu ngu anda population no foti sabu kay o holliri so tawi laamu ngu andi population on foti ko nden tigi wawata darade darde wawde toppitade besku leydi ndi hano hanirtini kanko docteur Haruna Suma Sugana non holliri tigi wonde bindirgol ngol gasata ha laaɓe ɓe gandar tigi population fof no foti koye premier trimestre hitande 2023 ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Guinée paɗen Guinée Conakry hono biyeteɗoɗo Lunseni Camara ko mennoɗo wonde ministre e saaha laamu Alpha Condé ko battinoɗo kadi Alpha Condé oɗo saaha kala noon guila colonel Doumbouya ari ko teɓaɗo mo wedda e nder kasoji taw o tuma ko dirkude e dirtinde koppereje kewɗe no fewi woni mbuñari o yalti aduna noon aseta hanki o tawa kadi o yalti aduna ko nder kasoji hollirama noon ɗeɗo balle kala rafiyo koko ɓeydino e makko no fewi o yaltiri aduna ko duuɓi 60 ha joni kabaruji men e nder leydi Guinée hono biyeteɗo Bernard Gomu o suɓama o waɗama premier ministre mo leydi Guinée tawa ko par décret présidentiel on décret noon sifi ɗuma ko colonel Doumbouya o lomti noon ko biyeteɗo Mohamed Beva Vungi gonnoɗo premier ministre leydi ndi mbaɗaɗo limogé tawa kadi o waɗa limogé ko saaha o tawate nder leydi ɗe donen Europe tawa nawimo toon ko safaruji o wona karɗo cellal waɗama limogé oɗo saaha joni ardi gouvernement o ko biyeteɗo Bernard Gomu koto leydi Somalie paɗen bila ko fate mayɓe jangosi e baba mbanno aseta hanki kikiɗe e ndela hôtel biyeteɗo Hayat e nder Mogadiscio lamorgo leydi ndi bila o ɓeydima no fewi bila o hanki wonno ko sappo e tato neɗɗo basno den fittani mum e ñalawma hande o ko mayi hen bila no yara nogas go neɗɗo wondude temedere sappo e jeeɗiɗo neɗɗo taw ko barmuɓe hen hono holliri jakorgal kalfinaɗo ko fate cellal ade mo leydi ndi koto leydi Angola udirten kabaruji men goski gon biyetenoɗo José Eduardo de Santos gardinoɗo leydi Angola cankinoɗo kay guila e lewru mayno ndu to leydi Espagne to e Barcelona to leydi Espagne to yano safroyade goski ki artirama e jartirama yettima jamma hanki o e nder Luanda aseda hanki jamma o ardino leydi ndi noon kanko José Eduardo dos Santos o ardima leydi ndi kene wona duuɓi 40 pawɗi saabu ko guila 1979 o ardi leydi ndi o umme laamu ko 2017 o yaltiri aduna noon ko o yaltino aduna ko ñande 6 lewru juillet 2022 o yaltiri aduna ko duuɓi 70 e duuɓi 9 musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men e ɗemngal pulaar e sowtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé so tawi koto karallagal ha mbawon yiide en to banggue net heɓo sodde ko Saydou Abou Bah kelki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.